eyyi mboɗo andi hande bandiraɓe heɓe so tawi jii ɗum ɗo ma gandu wonko kewi ɗo hen e pôle judiciaire Farba Ngom gila Allah waɗi jungo fawa e dow makko ko hande o nodda gam namdodirde e juge uji ɗi bandiraɓe fof noon gummima bang yo bang arde tawtorede oɗo ñalawma lobbo ñalawma pattam lamo ko ñalawma mo ganduɗa yimɓe hewɓe ene jogui yakar yama e Allah e wonde moƴƴo soko tawi ɓe jaltiɗo hen hande mawo ko hesɗi kene addana yimɓeɓe weltade guila subaka noon bandiraɓe gummima bang yo bang bandiraɓe kala moni kala mana ene deeƴi kono e oɗo saaha yimɓeɓe fof gummima ene mbiya minen koye Farba min gondi ene mbiya libéré Farba Ngom kañum e ɓeɓe ganduɗa kala ko wonɓe e juuɗe ɗo yarate eɗen gandi Farba Ngom ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo joguiɗo gueɗal e banggue mo woni o to banggue e politique ha tengti toon e Fouta ko ɗum saabi hande ala ɗo Foutanke heddi walla ni mbiyen ala ɗo Sénégal najo heddi kala mana mo ganduɗa ko responsable politique soko tawi a arani a waɗi yimɓe ma yo gar tawtore oɗo ñalawma pattam lamo on nani luukali ɗi kamɓe kala aɓene luuka koye Farba min gondi Farba lañu andal koye Farba min jadata ko oyo min gondi Farba mbo sikki oɗon keɗima ɗum mboɗo sikki on keɗima ko haalete ko Farba min jewnima Farba nomo nañla hande noon ko ñalawma pattam lamo saabu ko ñalawma gadano Farba Ngom joddodi e juge uji ɗi e namdodirde e makko oɗon keɗo libéré Farba eɗen kuccodirɗo e Abdou Aziz Diop kañum woni adjoint maire monɗo henna hallo sukaɓe ɓe kadi e wallodirde munen caggal daari koye dow tali beele ene mbawa rentade otoji ɗi neɗɗo Hadiya Habibou Diagana ari ɗo koye représentation Hadiya Habibou Diagana min gardi koye force de mobilisation kewɗo doole mo ganduɗa ko ummi ko Hammadi Hunare garani Hadiya Habibou Diagana ɗoftude Farba Ngom e enen fof eɗen gandi Farba Ngom hande waɗi lebbi jeenayyi mboɗo sikki ko jagga faade hande haala makko meeɗano haalede ko hande ɓe jiiɗi haalde haala makko en cikki eɗen jogui yakar so tawi justice woni yumma puniɗo gajjiɗo kala jiɗɗo muynude fooɗo endu muyna hande o fotani ñallude ɗo saka walde enen fof en jii délégation gonɗo o kadi eɗen gandi laamu ngu no darori eɗen gandi laamu ngu ko waɗi ko sa ƴeewi caggal to pôle judiciaire o hettito otoji laamu ngu ne mbayi hewde ɗo te wona crime wona criminel wona haydara ko citoyen ji goni ɗo ɓe gaddi ɗum fof pour jogade sécurité amin mbawi jaɓandeɓe ɗum kono noon ko ɓuuri wonde hen gonga ko libération Farba Ngom min cohli par ce que ɗum woni ko woodi ko so tawi wonko ɓawli e kosam he yooɓe jaltinan min mo ganduɗa wonani ministre wonani haydara guila nden oɗon kali ɗum kadi wiyama sellani onon laamu ngu ko onon neldi ambulance ittimo hôpital addimo ɗo donc wadde firti on mbaɗi confirmé ko wiya o sellani ko mo sellani ko watte yo jooɗo foof to safre kono minen gona rafateɓe e yaade salon ngaji ala so woodi min kotta ko galle rewɓe mbaɗana min suppu min ñaama ɗum ɓuuri moƴƴude min mbiyetemi ko Amadou Dia jeyami ko wuuro ene wiye Diorɓol nder commune de Oréfondé nder département de Matam e nder région de Matam addi min ɗo henna noon ko alhaali honorable député monsieur le maire Farba Ngom en majjani guila o jagga faade hande woni lebbi jeenayyi o meeɗa waɗede auditionné mala namdede ko fate e dossier he te eɗen gandi so wiyama Farba dumbama koko ñaami kalis te ɗum ɗon woni ko wodani kadi lartotako nde wan noon eɗen mbiya toujours tan kanko honorable député monsieur le maire o meeɗa wonde directeur mala mbiyen PCA mala mbiyen ministre donc là eɗen gandi so wiyama oɗo kalis ko ñaami ɗum te ummi ko trésor public là holto kalis o reewi ha wawi yettademo donc s'il y a un corrupteur
y a un corrompu quand même. Quand je ummi ko trésor public quand je gummi trésor public o hol boddo mo ordonné haw wawi yettade honorable député monsieur le maire c'est ça min ko dum woni question amen o ko Kellel Ndiaye debbo mo Guijilon banum debbo Farba Ngom en même temps présidente mouvement président Yeeju Fouta dari ɗo hande wadde soutenir Farba Ngom e noddango makko hande ngo pôle judiciaire noddimo namdademo kono min mbiyami ko wona namdade wona kanko namdete hande min puuram hande ko kanko namdoto juge uji ɗi holko jagguirimo 10 mois sans preuve 10 mois eɓe jagguimo e nder prison ɓe kalantamo ko waɗi ɓe kollatamo preuve wonde ko ɗum ɗo waɗi donc hande minen darde min ɗo tan ko faddemo haw waɗe libéré min kodday makko ha galle makko min mbiyatemi ko Demba Konté comme coordinateur collectif de soutien de Farba Ngom de l'ensemble des détenus politiques au niveau de la diaspora e gonmi ko France komi garɗo yiide Farba e inde diaspora o yimɓe fof ne gandi Farba ko toñaɗo pour weltinde Ousmane Sonko par ce que Ousmane Sonko dari Agnam o wi Farba ko oɗo woni dernier campagne ma électoral oɗo wonta wat campagne électoral nde yeehi hawa dañi mandat o ɓe gadi ko noddude Farba ɓe guitti lefol ngol leydi Sénégal hokki Farba par ce que Farba waɗa élire koye liste nationale donc noon on so toñama bandiraɓe no poti darade on so toñama Sénégal naɓe no poti darade pour vraiment haɓanademo pour jingandemo pour hollude vraiment Farba ko darannoɗo Sénégal Farba ko darannoɗo leñol mum donc on so memama leñol no foti darade leydi no foti darade hande noon min gari ɗo henne wadde soutenir maire de Agnam Farba Ngom hamin gardi noon e yamirore haadi Habiba Ali Diagana so Allah Farba Ngom ko toñaɗo Farba Ngom aussi kadi ko baɗaɗo ganduɗa hoorema ko wona gonga Ousmane Sonko ko konko arno Agnam o wi Farba Ngom hankkandi politiquement gasi so Allah yimɓe Sénégal naɓe fof puttani guiri mumen e daari ɗum so Allah noon wona gonga Sénégal naɓe fof tampi keyɗi e jaggugol Farba Ngom hande ko ɗum saabi min gari ɗo henne wadde soutenir maire de Agnam Farba Ngom hande kadi oɗo ñalawma ko ɗo koyɗe kucciɗo pôle judiciaire ɗo eɗen gari wadde assister notre frère notre ami le député maire des Agnam le lion du Fouta mbaflu miskineɓe on woni Alaji Farba Ngom on wona nder pôle to huccodire juge uji ɗi Fouta fof nanɗo dari kala biyo mbimami nanɗo dari jolfuɓe nanɗo dari sereraɓe nanɗo dari presse nationale et internationale fof nanɗo dari fof ne ari waddemo soutenir waddemo accompagné nde wonno ko kanko fotiri noon minen noon message amen ko message goto tan Farba sellani yoɓe ɗaccu ɗum safroyo min cohlani goɗɗum eɓe gandi oɗo dossier ko dossier fenani gonga ala e makko so gonga ne wonno e makko lebbi sappo wonata ɗon toɓe kalani haala makko joni noon ari ha ɗo docteur eɓe gari mbi o wona celluɗo kamɓene ɓe duttima ɓe ƴetti docteur eji mabɓe ɓe mbi yo ƴeew ɓen ƴeewi garte mabɓe mbi ahan ko haala ko ne woodi Farba wona celluɗo joni noon haala ka pop ko yoɓe ɗaccu Farba ya safroyo min cohlani goɗɗum wassalam Farba jawgal to Janjoli Satiki Suli Boubou Gaysiri Dewal Sawo Laamu Yer Jam Koli Tengella ngeyami ko ɗon komi gawlo ɓi gawlo kono ko darni min ɗo ko Sénégal fof darni min ɗo ko Fouta fof darni min ɗo min dari ɗo ko amin gari darade nafoore Fouta nafoore julɓe fof nafoore aduna o fof ɓuuɓiri kala bani adama honorable député Farba Ngom Farba jurum deero Farba nafowo Farba mo jama e juma fof hande ɗo woni ɗo duwoto yo yaltu yiyo boowal sabu fof mum ko nafoore nangiraɗo ko wona gonga nangiraɗo manano didano ko en ganduɗen ke enen koye men eɗen gandi ko nangira ko wona gonga koko fefinda nangama noon ha wayi no wayni sellani yo woppe yaha safri yo sellani yo woppe yaha safri yo ene jogui droit aduna o fof kadi ko ɗum wi tugganma ko jeeyaɓe Allah serenɓe Fouta ha minen pop mana human binnen amin dari e darde tem yo Farba waɗe libre yo yaltine libération Farba Ngom min mbiyetemi Sidi Kawori Dia ancien maire de Thilogne ancien conseiller de la République min gari hande juge o ƴewata yaade e fond dossier Farba Ngom o d' abord sa yi yimɓeɓe depuis 7 heures e ɓenɗon daari tampani ɓe kaaɓani e ɓenɗon daari
min noon min jindiri ñande vendredi nde aljuma pavillon spécial dow mo mbimomi nde jettimi nde mbimi so tawi ko droit ñaawa Farba accere hannde kalmini koye anglais mbimi today is my last day to come here to visit you in pavillon spécial ɗum gadi mi wiide mbimi hannde woni dernier am jour pour waddema visite ɗo e pavillon spécial pour deux raisons. Raison goto koɓe mbi eɓe jaggirma ko ɗum mi tawata e ma ɗum par ce que min mboɗanduma komin gandudir joni ça fait 30 ans minen puɗɗite politique waɗandi ko makki laami faadi joni mi meeɗa tindide o heeɓi marché de l' état mi ndemtinani mi anda noon so tawi won dossier goɗɗi jogui kono ɗum kam ene laaɓimi so tawi ko ɗum kadi ko mbiyata droit ko droit c'est pas du français c'est de la science ko science woni ɗon ko jaggira ko yimɓe fof ne gandi ko probléme politique jaggi mo goɗɗum jaggani mo donc so droit ñaama hannde so huccire juge o ene sirimɓe gaccanmo deuxiéme raison ko omo wonde duwaw sa ƴeewi probléme o guilo jagga hannde lebbi sappo julɓe sernaɓe sirfaɓe bandiraɓe sehilaɓe tout gofo nan daari en duwo ko jagga ko on jii tampere waɗi surtout Fouta ko ballunoɗo ko teddinnoɗo vraiment ɗum tagui hande ko jiiɗon ɗo ko yimɓe goni tan ko yobdemo ñamande makko Farba vraiment ko moƴƴo il est le temps pour ɓe gaccamo ɗum tan woni haala ka kala ko neɗɗo haali ko wona ɗum ken weela ani haala eyyi min kam mboɗo jogui jorto to Allah hande mboɗo yahori to Allah koɓe accoɓe mo o ko Harouna Amadou Ly almbiya lelwal leñol ɗum hande en gari ɗo hene tawtorede audition mo honorable député Farba Ngom woni le maire de la commune de Zagnam eɗen gandi ko jagga faade hande woni presque lebbi sappo e goho walla abbima hen te eɗen gandi ko jaggira ko ala hen foof ko woodi ko takkede tan e tumede guila nden ha joni audition waɗaka eɗen gandi hande woni audition min gari hawride hen ko adi fof noon sen garti hen e jaggal honorable eɗen gandi honorable wona celluɗo kayitaji jalti wiya honorable wona celluɗo mi salmitamama mbiyetemi ko Ceerno Diallo komo responsable politique mo Benno Bokk Yakar Alliance pour la République son excellence président Macky Sall eyyi garal amen ɗo hen hande ko Farba Ngom parce que Farba koko toña parce que Ousmane Sonko ari Fouta darima Agnam o wi Farba dernier campagne nawta wadde ɗo campagne ko wi ko ni teddi sino ko leydi wonno no lawol konngol so haali ɗum ngol konngol so haali ɗum o fonno dede Waly Diouf Bodian wino kala mo Allah resni arsi ko seeɗa a wawa wadde sa woni ɗo a waɗat ɓe opposé hoto ɓe jeeɓ ɗum ɓe nangui koyno Tahirou Sarr en kala mo arsuno seeɗa walla konngol walla jogoɗa base politique ɓe cokkima nde to Ousmane so ɗum woni dernière fois ma campagne kanko wona juge wona procureur ko neɗɗo simple ko citoyen o ala droit haalde ngol konngol o haali ngol konngol noon hande ɓe gañima o ƴetti Farba o waɗi nder kasso ñande fof eɓene toña Farba hanino ko Farba toñuɓe kono kamɓe toñata Farba kamɓe toñata opposition o par ce que sa ƴeewi galle Farba duppama ɗo henna kanko Ousmane Sonko darno wi son jeehi galleji mabɓe on dajjidi mon taw toon kalisa jawdi ɓe dajjidi galle Farba ɓe duppi galle Farba tal waɗi kadi Farba wona celluɗo ko lawol woppi Farba yo Farba yaa ɓe gadi docteur eɓe kamɓe laamu ngu docteur eɓe ƴeewi Farba mbi Farba wona celluɗo kono lawol waɗi ko yo Farba hot on nangui Farba haɗ ɓe mbi gam Farba yata ñandere o darima assemblée kanko Ousmane Sonko o wi ɓe mbaɗani haydara ɓe yoɓe goppu ɓe koota oma andi kanko o nanni Farba hande état mum nattireɗo lawol o andi hande o ɓe nangirani Farba e dow gonga ko yeniɓe dow Madiambal Diagne ko ɗum yanime Farba ko ɗum yanime Abdou Nguer ko ɗum yanime Badara Gadiaga ko ɗum yanime Lat Diop kamɓe fof ko ɗum ɓe ngala preuve ɓe nangirineɗo ɓe cokkirimo ko gañamagal par ce que sababu ne Farba no jogui base haade ɓe ngala haydara Fouta Farba woni doole base Fouta Benno Bokk Yakar mo Macky Sall ɓe mbi hande eɓe gussa Farba